assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓinde jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde e moon oɗo subaka aljuma hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon maɗama e jettoɗe seren ɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof hawɗon borosaw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal Moussa Nia ndema ka wona ndema ganduɗa ko ndema dañɗam gartam tawde mbiɗa ko toɓo ngo tello yo Allah jippinani ndiyam ɗam wona ndiyam jaam juma mubarak ɗum noon ko wiide tan bisimilla baba Moussa Nia ko noon tigi Aissane Ndiaye yo Allah tellin ndiyam hanki mom furtoɓe toɓide furtoɓe ko diwan Cempen en Wode Beren en tout cas Dakar kam sohli toɓo sabu nguleyki gonki ɗo ki Dakar ne sohli toɓo kono ko parti e Dakar sohli toɓo alni hol parti e Dakar mo wonɗa toon hay goriɗo asman ƴiwna Kermassar toon hay goriɗo asman ƴiwna c'est vrai wallahi ndeysan Kermassar hedde Yembal en Thiaroye Yembal en so waɗanoma joni dérénage milliard uji kalte ɗi plan décennal en so waɗanoma des dérénage des eaux pluviales ɓe jiɗata toɓo wallahi Moussa Nia kono tawde tan min kam mbeɗa andi tawde tan Médina Gounass natti dañde ndiyam ko yettude saaha fof no mbiyanmi ni hayso wona e doole makko ɗemgal makko yeehi hen woni maire Baydy Ba mo ganduɗa yete waɗi hen ɗemgal muɗum ha ndiyam natti darade ɗon ɗo ganduɗa kañum woni tali mo Médina Gounass te kala ɗo ndiyam dari kadi ma wadde hen ha ndiyam ɗam yaaha so goto fof kadi waɗanno noon Moussa Nia mbe sikki tan ko heewi ma seɓor saabu wonɗo ganduɗa ardiɓe walla gardiɗo leydi tinata ɗum Moussa Nia ko noon tigi hay matam ganduɗa kadi ko ɗeɗon caɗele jogino e duuɓi jewtude kono hannde ko diggue waɗa ɗon diggue waɗa ganduɗa kay ko ilam wawa ganduɗa ko natde donc c'est quelque chose promoville o woodi ko walli sen jan calmini yeeɓen koɓe Pindi TV tawataɓe nder eɓo leydi kala ɗoɓe mbawi wonde noɓe mbawi wondirde aadi bilade salade aɗa profittude on aadi mo ganduɗa ɓe piiɓi ɗum ɓe piiɓini ɗum ɓesgu fulɓe kala ɓe piptan ɗum kono kadi Pindi TV fiɓani ɓe awɗon aadi mo ganduɗa tigi fiftata ɗum kala suba adandeɓe holko kewi nder jandi leydi Sénégal noon tigui Moussa Nia ko yettere Allah ko ɓuuri tengtude hannde ko noon tigui ene wano oɗon fanno dawrugol kanko tigui ɓuuri artude nder jandeji leydi ndi kono heya ha joni en cowela haali ɗiɗon ɗereji ndewan lawol woni faux visa walla mbiyen faux passeport jeyde Vox Populi udditidama Vox Populi yiya ganduɗa ko udditir ko yala haali yiya on coalition Yewwi Askan Wi ene wayno de holla dariɓe ganduɗa tigui ko sengo mabɓe nano gam kay waddude e mabɓe ko wiyete concurrence on méga coalition mo ganduɗa tigui ko hakkude landa PDS landa Bokko Gis Gis landa AJ wondude CRD e landa jotna ene wayno noon kamɓe kala mbaɗa ko engagé sans délai gam kay ganduɗa ko wadde rivalisé ɗiɗon parti kala yade natal le Pape Sopiya wonde oɗon biteɗo Mamadou Diop Decroix wondude tigui Pape Diop ko kañumen denante mon tawate nder ndeɗo jayde keɓugal e alhaali maggal mo Touba ɓe mbiɗe ko Abdoulaye Sow on jagoro sato kotki woni ministre de l'urbanisme kam Abdou Karim Sall on jagoro environnement kañumen de mbaɗi junggo e fandu gam kay laɓɓinden ko ɗon wuuro Touba ɗo e ko heddiya oɗon maggal mo Touba ene wayno Aissane Ndiaye hanki wonno go safar kanen tawe nder hello nebo nden jayde Vox Populi noon tigui jayde las squad kanko de jokki le Pape Sopi ba mum Karim Meïssa Wade ko kanko natal mum jokki e nder ndeɗo jayde ɓe mbi ko le PDS tient sa coalition ene wayno noon on coalition moɓe pellino yadude e ɗiɗon sumgoji local 2022 ko ha joni ɗo ɓe jagui kamɓe libéro ɗino Aissane Ndiaye ɓe mbaɗi enrôlé Ceerno Alassane Sall Abdoul Mbaye wondude e ganduɗa kay ko Diop Decroix ɓe mbi ko la coalition jotna e ɗum noon woni ko tawate nder ndeɗo jayde caggal kanna itugol ganduɗa ko lefol horma on mo ganduɗa député Mamadou Sall wondude Boubacar Biaye kan tawe e nder hello jeeɗi ndeɗon jayde las caggal kan gestion projet Sénégal Power Compact on ko ganduɗa ko 330 milliards ko preñmi seva ɓe mbi ko Macky Sall pormé la transparence o mo ganduɗa tigui anni ganduɗa ko yuɓɓinde ɗum e dow gonga kono kay dow potalla ɗum ne tawi nder hello jeeɗi nden jayde las jeyde enquête kolos enquête ɓe mbi ko force et handicap holtoɓe laƴiri ganduɗa kay holko woni doole kañum kay holko woni ganduɗa tigui caɗele ganduɗa kay ko on coalition Yewwi Askan Wi kana landa ka ganduɗa tigui so sama ko ɓoyane rendin tigui yoga e ganduɗa kay ko fadninkoɓe dawrugol ɗo e nder leydi Sénégal ene wayno alhaali on coalition Yewwi Askan Wi ɓe garti tigui docteur Moussa Diop ko ganduɗa ko analyste politique mo haqqille mum ganduɗa ko feɗɗitiɗo banggue dawrugol Aissane Ndiaye oli il y a trop d'ego trop de zéro
trop d'ego trop de zéro ɗin ko kongi makko ene tawe nder neɗon jeydanke non tigi jayde les échos en tawe hen alhaali ganduɗa tigi coalition contre nature ene wonde ceerno alassane salla abdoul mbaye ɓe mbi ko ɓeɗon tigi mbaɗi salié avec maître abdoulaye wade jokkodire tigi ganduɗa ko le pape soppi bamum karim maysa wade gam de heɓanade ɗiɗon sungoji local 2022 kane hello jooɓo ndeɗon jayde les échos ɓe mbi ko pds bokko guis ande jeef le crd en wonude jotna kañumen kala mbaɗi créé oɗon alliance électorale gam de foloyde ɗiɗon sungoji local 2022 caggal kana Aissata Ndiaye ene tawa natal ɗin député ji ɗi ɗi ganduɗa tigi tumaɓe ala haali passeport diplomatique ene wayno de ɓe mbi ko député ji kala accusé livré à la justice ministre de la justice noon garde so maître Malick Sall namdi tigi ko assemblée o yo jooɗo gam kay ittude levé ittude ganduɗa ko immunité parlementaire mabɓe kanko Mamadou Sall e ganduɗa kay ko Boubacar Biaye jayde libération wonude natal cliff mo yanamar on activiste ganduɗa tigi gonɗo ha joni ganduɗa koye juuɗe dikka ene wayno noon caggal loskede mo ha joni de omone juuɗe division d'investigation et criminel ɓe mbi koyne affaire de 2 millions de francs CFA caggal kilifa jagguere e wiide jeyne koɓe libération fawa jungo ko Simon Kouka aɗa Simon gaynena jara Simon ko kañum tigi fawa jungo ene wayno alhaali o ko 2 millions de francs CFA ha joni noon yewti koye alhaali passeport diplomatique kame visa so hawditi nder jeyde ganduɗa ko libération ma taw kaɗon e hello joyoɓo aɓe cuuti hen kongi ene wayno noon ɓe mbi ko saltan pour Moumi Kébé o ko ɓi Ndiouga Kébé ɓe mbi ko saltan omone alhaali justice ha joni amane lawol justice waya ay kan to nder hello jobane jeyde ɗum moƴƴani debbo mbeɗen maɓe mbi ko rewɓe ɓe tan min kam komi keddo tan e banggal rewɓe ɓe no aɗa andi tan ne hawni tan lesol ay wonko debbo jeeya e natal lantoro ɓuuru gueɗe makki Coumba Thimbo walla mbiyama makki Amadou Bouɗi ene wayno noon kanko président de la république orte tigui lancement second ganduɗa ko compact mo ganduɗa ko MCA ene wayno noon mo alhaali énergie yo ɓeydude ene ganduɗa ko doole kuɓam damma e ko 12 millions de sénégalais seront impacté ene wayno noon alhaali on projet noon ko yañi ɗum 330 milliards ko preñi men CFA gam de ɗo e duuɓi joyyi mode fast track oɗon ganduɗa ko énergie wona tigui hunde nde ganduɗa ko yajani e nder leydi Sénégal ambassadeur des États-Unis oɗon soutien kongi o wi ko ce compact permettra d'avoir un secteur énergétique moderne et durable ma wallit ɓesgu Sénégal no fewi e alhaali énergie ɗi ko kongi on ambassadeur États-Unis ɗo e nder leydi Sénégal caggal kan noon ene wayno Aissata Ndiaye covid 19 haala mum no wayri haalede nde won noon oɗon troisiéme vague yandinama hande jiɓi ɗo natal Diouf Sarr o wi la bataille est loin d'être gagnée Aissata Ndiaye o wi haade nde gasani haade men faade o refi covid 19 ñande fof eno ardata eno waylorto eno natata kadi yimɓeɓe yo Allah dandu enen jayde quotidien ko wi jayde quotidien ne wayno ɓe garti alhaali on manifestation mo ganduɗa tigui jogornoɗo yuɓɓinede ganduɗa ko malank ko ñolank ñoom ñolank ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui jogornoɓe yuɓɓinde ganduɗa kay ko rassemblement walla mbiyen manifestation gam kay sudde konngui walla mbiyen wasde yonnude alhaali illetgol cogguli ene wayno de Aissata Ndiaye manifestation contre la cherté de la vie on manifestation préfet mo Dakar jaɓani ɗum noon préfet kañum ne wi malank eyi aɗa andi ne hawni dal ne hawni caggal kan Aissata Ndiaye e hello joomi nde jayde ganduɗa ko le quotidien ne wayno tawi natal Tiken Jah Fakoly caggal coup d'état baɗɗoto to Guinée o wi ko Alpha Condé doit répondre à ses actes ene wayno no Alpha Condé ko heewi o ko kañum tigui foti jabanade hoore mum caggal kan en tawi konngol ganduɗa kay on premier ballon d'or mondial africain on président mo Libéria o wiyete ko George Weah o wi ko la CEDEAO devrait faire respecter les limites des mandats dans les constitutions tawi ko ari CEDEAO ganduɗa ne woyto alhaali coup d'état yo woyto alhaali mandat ji ɗum ko George Weah haali suuti ɗiɗon kongi alhaali électricité ɗo Sénégal nder duuɓi joyyi compact oɗon 2 mo MCA mandat énergique a faami ka ɗon haala le quotidien wi noon mi famani jeyde l'observateur ɗo e duuɓi joyyi konon tigui l'observateur ɗo subaka ɓe garti ganduɗa ko yal haaliya on incendie kono kay endommagement mo ganduɗa tigui waɗi ganduɗa kay goɗum cuumu wonnogu to ganduɗa ko building administrative to building Mamadou Dia ene wayno noon ɓe mbi ko ministére ɓe sans abri au sein du gouvernement ha joni no ganduɗa hol ministére ɓe ganduɗa tigui ngala jagorgal monte pour joƴani tigui no hannirta ni ɓe mbi ko caggal lebbi capantati ɗiɗi ko ganduɗa kay ko oɗon building waɗano refaire ene wayno oɗon kuumo ganduɗa tigui wonno ko 49 milliards ko preñi men CFA ɓe mbi ko building
administrative fermée oɗo saha ko guddaɗo ɓe mbi cabinet des ministres évacué kañum kala mbaɗama évacué collaborateur ji mbaɗama envoyé au télétravail ɗum de woni ko dewri ganduɗa koye nder ɗon jayde l'observateur caggal kane ko escroquerie et abus de confiance et pour l'épouse du commandant de la gendarmerie de Touba arrêté pour avis de confiance debbo kadi anan debbo on ko joom suudu commandant gendarmerie mo Touba ko kañum tigi waɗa arrêté avis de confiance janfo opération tabaski la mairie de Mbao Dakar Dem Dikk et les 12 millions joni caggal jayde l'observateur heddi ko stade kañum uddata damal kayre uddata damal e natalla Sadio Mané ene wayno noon ɓe mbi ko mondial toutes les 2 ans hol surnoɓe ɗiɗon kongi ko wayno ganduɗa tigi on mbiɗe Arsène Wenger kamen kala jatno ngal ɗon pellital kono de ene wayno ɓe mbi ko on total désaccord l'UEFA brandi le boycott so wiyama UEFA noon o gomo tammingo football e nder dunde Europe ɓe jaadani hen ɓe mbi ko la guerre déclarée ene wayno noon FIFA ɓe jaadani FIFA e ngal ɗon pellital ɓe mbi ko grand désaccord avec la FIFA ɗum ne tawi nder nde ɗo jantegal kana afro basket masculine ɓe mbi ko la reconstruction amorcée quel leader pour les Lions ene wayno ngal ɗon walla mbiyen ngel kawgel ɓoyta fuɗɗo to ganduɗa ko Yaoundé lamorgo leydi Cameroun nan tigui Moussa Nia heddi ko banggal ngal ganduɗa saaha fof sen uddi ko ɓuuri tengtude roɓindu jaydeli ɗi gareten ko hen gareten woni banggal fait divers ɗum noon Moussa Nia hande jewteten ko dawrugol e ko faye ɗum ko ganduɗa kañum woni ko coalition ji jibinaɗe walla ɗi ganduɗa nani darne oɗo saaha ene ɓuuri hen heptinede yeewi askan wi woni coalition mo ganduɗa darnama ha paari kono noon kamɓe lundiɓe ɓe jiitodirani e koye mabɓe ha goɗɗo kadi jibinama mataw woni tan coalition goɗɗo mo ganduɗa ko kañum woni jotnan jotnane kañum ne jibinama Moussa Nia walla mbiyen darnama te ɗon woni hen ko ɓe ganduɗa ko mawɓe e banggal politique so ƴeewama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal walla ɓe ganduɗa ko ɓe ganduɗa dal ne gandi banggal politique walla ɓooyi hen saabu ayi so jewtinama baɗono Pape Diop baɗono Diop o yiiɗa ñebbe baɗono maître Abdoulaye Wade ɓeɗon fo so ndendi mbaɗi coalition kadi aɗa andi saaha foof koni heewi wade so ƴewtidama e présidentiel o sabonde ganduɗa coalition o mo ganduɗa kanko woni Ousmane Sonko darnama kamɓe ɓe mbami wiide politicien ji kamɓene ɓe darni ko coalition mo ɓe Sara omo ganduɗa kanko woni Idrissa Seck ardi ɗum hewɓe jeehi jaade makko e ngal ɗon banggal ɗum noon hande ne ƴewtinama coalition ji ɗiɗi darnama ɓeɗo jaade e parti ɓeɗo jaadi oɗo banggue ɓeɗo garti oɗo banggue beele ko intérêt beele ɗum ɗon koye intérêt ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni lundiɓe Moussa Nia saabu sa ƴewtidima opposition ɓeɗe sikki wonɗo tolnoto sohli ko naggodirde saabu hande so wonti coalition ɗiɗi tan Moussa Nia wontata ko ganduɗa wayata kono no wiyete kadi wujjeni concurrence wonata ko hakkude mabɓe oɗon concurrence noon mo ganduɗa ete nawligo mo o ari nawligo wonata hakkude mabɓe toɓe ponno liggade ɗo walla toɓe ponno ƴewde toɓe poti ƴewde ɗo ɓe ƴewata kono goto fof heddoto kone ƴeewa liggey goɗɗo Moussa Nia ko noon tigi Aissane Ndiaye alandi a haali aspect négatif o mo ganduɗa tigi holto ganduɗa wawi bonirde kono kadi ne woodi aspect positif alandi on saaha ganduɗa ko les détenteurs de pouvoir soɓe jii ganduɗa ko des mouvements walla mbiyen des opposants s'unir ganduɗa kay wonde haɓɓere wotere gam kay arde mabɓe e on saaha ganduɗa kala koɓe ngakkino e golle mabɓe ɓe no sembinde ganduɗa kay ɓurde wadde renforcer leur bilan pour guide wadde satisfaire population ngaji e on tuma noon ma ganduɗa ma won gartata e population o alandi opposition ne weeli opposition holno weldi gonde pouvoir o anda vraiment so gollani ma goɗɗo e totte ɗum woni welni opposition mais opposition min kalade ganduɗa wadde ternir image walla ganduɗa ko injure walla tellade terrain ene duppa walla ɗiɗo nafaji Aissane Ndiaye a neɗɗo aɗa wawi haɓede so tawi ka jontaɗo aɗa wawi haɓede pacifiquement ti gagne pacifiquement ganduɗa kadi laamoɗa pacifiquement ɗum woni yontede mais comme opposant il faut mi daro mi wulla mi luwa comme opposant il faut mi daro mi huɓɓa woni comme opposant il faut mi daro mi waɗa semi trouble à l'ordre public a wona opposant tu n'es pas le pays c'est que mam huɓɓa leydi ndi ndema wawa jooɗa walla mam huɓɓa leydi ndi ndema wawa heɓde ko jinmi o
en ligne so halalima on n'a pas besoin de toi guilel gotel Sénégal holto mbaɗen reconnaître politique men gila ganda ko Senghor parti socialiste had ɗo gonden libéralisme uno eɗen gandi gueɗel gotel nous prenons la paix ɗum waɗa prôné avant tout d'abord haala ka no heewirni fof no heewirni fof Aissane Ndiaye nous prenons la paix waɗi men toutes les coalitions ɗum ça ne va pas à l'encontre ganda ko vie politique men walla ganda ko gonka politique Sénégal no didirno ɗum ne moƴƴi Abdoulaye Wade ɓurno wonde opposant ɗo ene e jamono ganda ko Abdou Diouf ala fof ko wiya les législatives de 93 ya waɗo monte min tawa mais on s'est ressourcé ganda ko sur no wiide sur ganda ko o Abdoulatif Coulibaly e goɗɗi document ji goɗɗi donc Soleil idino windu ɗum en ce moment windano ko à l'encontre d'Abdoulaye Wade donc nak Aissane Ndiaye ko wiide ha joni waɗɓe sunirɓe jotna tawtuɓe ganda ko wayno ceerno Alassane Sall en Diop Decroix en tawtuɓe maître Abdoulaye Wade ɗum ko coalition pour hebde ganda ko yimɓe e ganda koye oɗon élection locale ɓeeto yeewi askan wi Ousmane Sonko en e ganda ko Khalifa Sall en on ko banggue tu vois ɓeeɗo yo mbaɗ prouvé mon fo waɗa prouvé à part fof gartam nam wona ganda ko Guinée walla ganda ko Sierra Leone jeyde Sénégal jeeyi Moussa Nia ha joni ko hen kedditoɗen namdal gongal ngal woni beele hande kamɓe fof jiidi lawol saabu sa ƴeewi ɓeɗo ko socialiste en ɓeɗo ko démocrate en fof ndenti ko wiyete gauche en droite en Sénégal kam heptinaka so haare waɗi tan gauche et droite fof ko kamɓe ndendata jungo e fano hankkadi hay goto ƴeewata ɗum ko ganduɗa ko kañum woni de livre de charge mum walla ko ganduɗa ko kañum woni ko siifi kono ɓe ƴeewata tan ko hankkadi intérêt maɓɓe no ɓe mbaɗi haɓe kaɓa e omo ganduɗa woni jooɗiɗo o walla mo ɓe jiiɗi haɓade o ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa Moussa Nia beele intérêt maɓɓe nani hen walla beele intérêt population o nani hen saabu saaha kadi jiyata ko noɓe ndentirtani dal ina hawni saabu intérêt ji ɗi gona goto Moussa Nia goto fof eko watta prôné goto fof e lawol mum goto fof eko yiɗi kono noon jiyata ko ɓeɗon fof ndenta saabu hecci hanki yiyama ɗo tan omo ganduɗa kanko woni Bougane Gueye Dany e hakkude mo koye yeewi askan wi arde wiide kanko o yaltinimo ko couleur aji ɗi belanimo ɗum ko ganduɗa kañum woni logo welanimo saabu ɓe darni ɓe jewtidani koye mabɓe ɓe mbaɗini ɓe battidi aɗa andi Moussa Nia won yimɓe ganduɗa mbay konoyam ko watɓe compliqué hande sa darni programme mo ganduɗa a haalnimo programme o ɓe gari ɓe tawi no foti yarude ni fo joƴƴina fawama ha gayni ɓe jiyat koye mabɓe mataw ine wawi tawa Bougane Gueye Dany ko noon way yi hoore muɗum tawde couleur aji darnama o tinani logo ji darnama o tinani hewɓe noon nana mbiya ko holko kanko ko intérêt hay goto anda intérêt makko hay goto anda ɗo yiiɗi darorade kono noon won yimɓe ganda ne jawi yiide koye mumen e ngal ɗon banggal saabu jiidata ko couleur yoɓe ƴettit ɗum kala ko faye ko ganduɗa ko kañum woni ko siifete ko diidete yoɓe gandu ɗum kadi ɗum ɗon foof wona ko ganduɗa goto fof addi hen ko konngol muɗum kono aɗa andi kadi Moussa Nia so tawi ko darnete darnama ha paari a noddama a wiyama gaare mbaɗen tawa ko fonno waɗede ko waɗama ha paari a ari mbiyata ko wadde ɗo ɓe paɗani ɗo miijam walla ɓe paɗani ɗo ɗum ko ganduɗa woni dardam Moussa Nia Aissane Ndiaye alan ko woni caɗele jeynankoɓe so kaali yo Sénégal wotten hankille ɓe mbino Bougane ko koyngal gotal naari min Bougane koyngal gotal naari gongal nen caggal eyyi saabu kanko ko nono wino somi yii ko gonɗa komi famani komi jaltowo te o yaawi yiide ko famani ni ko ɗum ɓuuri en hulɓinade Bougane guila fawani koyngal enen no ko yaltata ay so haala ñawi yo nande cellu yaade jurnoyade beele ganduɗa ko wiye pucci jogui bamdilami walla yiidama ganduɗa ko opposant ɗum noon o Bougane Gueye Dany ɗum sababu ɗum tigi wonno ko newnoɓe noon tigi Moussa Nia weltinde yoga hen wone hen tan ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe haɗen uddide ko ɓuuri tengtude walla uddude roɓindu jaydeli meɗen aljuma hande o Tidiane Guissé woni ko to Rabat o salminama no fewi o jeeya koye waɗoɓe commenté ɓe saaha foof omo ganduɗa woni Seydou Oba kañumne woni ko
Espagne Aliou Kana ko non tan windira non tan min jettiri mo ganda kanko ni Dibala Diallo kanyum ne salminama jurama Aboubacry Ndiaye kanyum woni ko to wala fendo do di man fir ko ngol sadia wala fendo woni holdum wala fendo so wali fendo orjal ora traduction literal de so wali fendo ala wala fendo ndiyam ko ndiyam fendat dum ko hendu fendata dum ko hendu kono ko hendu bumdu wonata musadia le cycle d'eau alantu le cycle de o raso tinel man gato no hanit mo ganda kanko woni Sadio Sow to Paris on calminama on jurama en calmini ganda ko on wiita Abdoulaye Diop il n'a jamais raté ganda ko Mamadou Mbaye on mom ko madame nya calminami kanko mi salmintamo ko madame wiita madame Mbaye ko madame nya calminami be lu para ganda ko Robinou Diagne ko hande mayno rembe te ganda diaspora o yewere samedi dimanche habe jewende wonon kula ngone dogoy ndewji jamabe kiram dam nan ton en calmini kadi Mamadou Boli ben fu ganda ko jaako seggu so yam seggu non rusiko mali seggu cempeng ndaysan yo rewbe be mbadat commenter kambe ne saha fof rewbe be mbatte commenter asabo ko hen tan min ƴettata ɓe ganduɗa amin beltina ɓe saha fof mbaɗete commenté onon ne oɗon mbaɗa aimé émission o sabo sen darima tan ma ɓuuri yaade yeeso ɓanimon de Baysata Ndiaye wonno banum gorko Moussa Niaw heɗen noyne banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiaté wondude Amadou Touré